Jam Geno waali fin weeti e men, ñande njeslaari 23 colte hitaande 2022, ina hawre 22 mawnum yaawa hitaande 1443. Pulaar wi, rewɓe ko nayo, debbo ceeɗu, debbo ndunngu, debbo ngatamaare e debbo ilam. Goo, debbo ceeɗu ko debbo dimaro mo ɓesnaani. Ina heewi fooftere no ceeɗu ni. Ceeɗu golle keewaani kono alaa ngartam. Neɗɗo fof resirta ko mbele ɓesna. So ɓesngu alaa ina usta hay gilli. Ɗiɗi, debbo ndunngu ko debbo ɓesɗo. Ina heewi liggey kono kadi ina heewi njurum no ndunngu ni. Ina heewi ngartam. Tati, debbo ngatamaare ko debbo pooɗondiral. Ngatamaare ina heewi dille. Henndu ara arda e diiraali. Galli njana, tibaaji kunnditoo, ɓulli ngubboo. Pooɗondiral ina heewi dille, ina heewi firtaare, kono ko ndunngu rewata heen. So ɓesngu lomtiima tan, ko waasanoo heen fof yejjitee. Nayi, debbo ilam ko debbo jarabi. Debbo nobo ina woɗɗoya e neɗɗo, ina woɗɗina ɗum, kono moƴƴaani, hay gooto anndaa no bippirta. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu ñallen heen.